va? Ça va? Ene, ittude ko leydi, weddi ɗo ka, o, ka sooda. Mi yaha ɓe beddoto. Ano weddi koɗe ka ittaani? Mi ittaani ko, ko an kay no ɗum weddi. Honto a tawi? Non, c'est bon, jooni, non. Jankare Gerto! Jankare Gerto! Are ɗo. Ene. Mi sikkuno ko min yo ukkuɗo maaro ko wona sakon fof min yo warbu ka. Ko kilo gooto min yo defu ƴetton sakon fof waylon ka wureede. Ɓe ko ko defuɗon ɗo? Ɗum ñaamotaako. Ñama ko ɗum sokke maafe on haa yoni ket. Lanɗan ka wolta. O wi ko ko defuɗon ɗo na min defanɗo. Ko hoore mon defanɗo. Ɗum o ñaamotaako. Ette kuyero. Eyi. Mette ɗo. Ko ko defuɗon ɗo. Min mi ñaamata ɗum ɗo. So on gayni ñaamude, on ñaama e fof piyanon lan ɗo kadi mbuuɗi dépense. Ɗi mi jonni on ɗum wattanon lan ɗo. Ƴetton ko ñaamuɗon ko ñaamu. Maaro an kon kadi soodoyon arti. Jooɗe ɗo. Rewi. Rewi. Ñiiri ndi, on ndi fof mayri on ñaamay hanndu lan na rewi ɗum. Jeeyi. Alpha. Alpha. Naam. Ari. Ene Alpha. An, lonku faamude ma an hajja e nder suudu. An mbiyay a hajja no waɗinay ndo piiji. Hajja no sonji en e nder ndu suudu. A wowlataa hay fus. Alpha, mi torike ma ko mi neene gooto. Ta suuɗan hay fus. Ko honɗum waɗi neene gooto an on, ko honɗum waɗi Alpha? Waɗi honɗum jaaji? Honɗum waɗi honɗum? Honɗum hajja woni e yinde ɗo e waɗu ko duwaaka? Ande jankade, a yiɗi le memmingol ko waali. A yiɗi memmingol ko waali. Ɗa andi hande aduna on ka wonɗo aduna on weetino. Min hajja hari ko ɓeyngu an. O inni ɗo o maayi. O arti o inni o maayaani. Anndi min tigi mi anndaa ko hajja jokki. Min ni, miɗo huli. To taw hara ko jinna artanen ka suudu ɗo inni ko hajja. Tellement miɗo huli jaaja. Alpha, min naya wiyan ɗa huli walla ɗa waɗi. Mi lanndima an e hajja ko honɗum woni hakkunde mon? Ko honɗum wonta hakkunde an e hajja? Ɗum wonta hakkunde mon? Ko ɗum waɗi jooni sa sustaani? Ko wi wo ko ɗum dogata ka galle ma. Ko ɗum waɗi? Jaaja, piiji buy feƴƴi. Jaaja, ɓay na ay ni ka mi ɗayne. Kono no woodi ko hunnduko woolta, no woodi ko hunnduko woolata. Ko woni tun, piiji buy feƴƴi jaaja. Hajja no o wonɗo ɗo, hajja. Ko mi innata ko yo Allah dandu en bone makko. Kono jaaja, ko suuɗi kon no suuɗi. Yo Allah wallu en no waɗde jam. Mi alaa feƴƴande ma ɗo. An tigi ɗa reeni nder ga mi woni ɗo jooɗi. Suddi nder galle. Hajja ko faalana. Kono ɓayde nayi dogi acci ɗen moyde e galle. Ko wa satta. Hajja yalta acca moyde wona ɗen. Waɗi ko wani. Ɓayna fen. Ɗum ɗo wani nina. Ano jara. Faale. Feƴƴe, faale wo feƴƴe. An nder ga. Anndi piiji ɗin fof ko sabu sabu yaarete. Hannde ka wonɗaa ɗo, min si mi waɗiima ɗo piiji ɗi henanaama, welataa Hajja. Mi sikki parce que ka jaaja makko. Ko arnoɗaa ɗo pet, mi haalanoma min suudu ndun no faaɗi, ɗo no waɗi ni, ɗo no waɗi ni. Inɗaa ko ɗo wonta, mi raɗaaki ma, goɗɗo alaama yennude ɗo, goɗɗo alaama piide, goɗɗo alaama ɗalude ɗo ñaamete. Ɗum ɗon fof feƴƴi. Hannde, hannde, Hajja no jooɗi ɗo, ko defingol jaajan, ko lettugol dalanda, waɗugol piiji ɗi Allah yiɗaa yarlaaki. Hannde ko ɗo lootin lan duus. Ñande o ñande ko min lootta ɗo duus. Donc, fii Allah e hooti annabiijo. Ɓay ka jaaja makko. Nokku ngootu ƴiwɗon ko onon hawti. Mi faala yaa noddu miñan ma joɗɗinaama. Innaama ko woni waɗde kon na laawol. Innaama ko woni waɗde kon gayni mettugol lan. Min, ko mi moodi makko. Abada ɓe inna debbo koye ɗoftano moodi mum. Kono Hajja jooni ko no waɗi lan kurkaadu. Mi waalta e ka chambre makko. Donc na fii mi hulu mo. Hersu tun. Donc fii Allah e hooti annabiijo, fii Allah e hooti annabiijo. Yeetee mo. Yo accu ko woni waɗde kon so faalaaka men yam. Ko ɗum pettu mi faala on yeeto Hajja. Ah, min nani. Yettu Allah. Yettu Allah ko lootingol ma duus. Lootina ma paɗe, wuppina ma, yettu Allah. So waɗana ɗum ɗo hannde. Anndi so ƴettuno wona ma kaso. O soku ma toon, ñoluɗaa toon. A woltaano. A yeggiti ko mi ari mi lanndi ma ɗo, ya okkan 100 000, kono no jaabiɗaa lan. Fanɗi e ma. Ko ɗum woni ɗo wiide? Ko ɗum min ni. Yettu Allah. Anndi ko onon e Hajja waɗɗo bamba siŋalde hoore amen. Ɗon anndi ɗe galle na galle mon ni, no anndi on baki. Hombo baki? Ko wonno ɗon no Sarlon. Sukkude mi annda ko wonno ɗon no Sarlon. Ɗum ko min ko wonno ɗon Sarlon. Ko haɓɓan, c'est-à-dire ko piɓi, ɓiɓɓe waɗayno ɗon. E ko ala na wonana. Hay toragol on torike Sarlon. Hannde ɓay tun on naati ɗo, naati suuɗandu clim. Ko fii ɗum waɗi ɗon haalde ɗi wonɗi haalaaji wonɗo waɗde ɗo. Kono ko junngo waɗi o junngo ittay. A yewti noon yewtere nde. Ko junngo waɗi o junngo ittay. Wonaa ɗo falɗa warde mi ñanga. Mi woli goɗɗum. Hi? Wo tuundi ni hino ka kosam. Min noon na haala ɗum ɗo. Min ni, ay ɗo. O yaltay ɗo. Min na Hajja yaltay ɗo, ko nanga yaltay ɗo. Parce que ka moko ba mo haalta goonga. Sinan ɗo wawi haalande Hajja yo accu ko woni waɗde kon, kono o na ɗum haalta. O waɗay ha wela mo. A heɓu sanso sokkaali ma kaso. Haɗi hoota Sarlon. Ɗiɗi, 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 ɗiɗi. Haɗi hoota Sarlon. Si a yani hoore am, billah wallahi sere a kaani. Anda haɗi hoota Sarlon. Ñaamayri haarata. Ka wonata ka ɓutti. Ukkindirgol tun yimɓe. Haala haalta o no wolu, o no wolu. A faami? Ko mi innani lan faalaa ye yewtu. La yiwde piiji goo ka nder suudu ɗo alaa la welde. Mi sikkuno le ñande jooɗino ɗen ɗo yewtuɗen an e min e Dalanda e Hamma Jaaja ma. Ko bee mon nunnuno ko mi inni ko lan faalaa waɗde. A faami? Hannde, hannde, jangade gerto ɓe defude ɗo. Kono alaa welde fes, a innata ko debbo harata yii ko wano maɓɓe ɗi duuɓi ɗo haray. A innata ko kamɓe defude ɗum ɗo. Ñaamotaako. An noon defa hajja. Kaa gorko. Haala koye soɓɓudu jaabete. Mi defa. An ɗo waawi daraade jankade yummiraa foto woni e cakkataranago innogol on ko defata ko wela. Est-ce que an sa defi ko ñama ko? Hajja, trop c'est trop. Ko ronkata ko mo laakhara woni. Ka aduna ɗo, ko ronkuɗaa o a rontuto liɓaa to. Mi ronkaniima ko noon fii ɗum cikki cikkiri ñande o. Ay, mi sikku ay. Ay, coñci an ni. Daranda ko ƴettuɗo eau de javel, ƴettu sotti e coñci an ni fof. Min mi defata. Min hajja mi defata. Mi ñaamay, mi commando ka nder suudu ɗo no mi faalira. Sa ronki ni mooɓa yalta, problème no ɗo. Mo am yalta. Awa bon wonana ka. Ɓay mi ndaari mi tawi ko wonɗon ɗo ko lanni on mettudu. Mi yeeyay galle min jakko si. Waɗa honɗum? E Allah giɗo nan ɗo. Abbi, naa ko min won ɗo ko mettiti men. Ko ko wonɗaa ɗo ko woni lanni min mettitude. Ok, mooɓe yalta. Parce que janngo mi yeeyay galle. A yeyataade e galle hajja. Anndi ko no hajja, woodi ko fijirta, woodi ko fijirtaake. Fii Allah e wooti annabiijo. Min ko fii honɗum mi nani mi waɗa e kala ko faala. Fii ndaa ko si ɓernde maa nde wiltoto seeɗa ko wonɗaa ko. Jooni no haɗi waɗo? Mi alaa waɗde. Hiɗo waɗde hakkunde maa e Allah, ɗo respectude condition ji ɗin fof nder ga. An en duusji ɗin hannde no wawi ɗaandi loope fulawa ka hara ko ndungu, sa cippi a morto. Tellement que tuundi. Ko mi inni o yalteɗo ma mi yeeya galle ɗe. Ɗum mi haali. Hajja ɗee ɗoo galle, quel qu'en soit Félix ɗe yeeyataake. Parce que an ñanto miɗo jiɓi anndude si tawi ko ƴiiƴam woni e ma. Est-ce que ɗam miijitaade to ɗa mari banndiraaɓe, ɗa mari deenndiraaɓe? Hajja mi sikka aɗa miijitaade ɗin piiji fof. Ko mi innata ma noon, mi yaalaniino ma yaa selu jaajan e dalanda. A mari mo tortira ma, mi waɗa piiji ko min, ɓay ko min jommuno ma naadi ɗo. Min ha, min nene anndi dewgal alaa ko nde meeɗen. Ko mi faala, mi waɗata ko mi faala, mi acca. Min gooto laamaaki lan, hannde ko min laami hoore. Fus alaa hakkunde meeɗen. An tawo, ko waɗɗaa lan ko ɗum ɗon e lan naa taw regilde, ɗum ɗon no waali to. Jaaja ma e dalanda ɓen ɗon taw. Ko ɓe fustani, mi anndaa no ɗum haalirte, ñan ko faala ko yalta. Fii mo mettitila, mi no luuɓala, mi a sinsila, mi faalaaka faalaa ɗon ka nder suudu. Mi haari on tef, mi haari on tef, ko mi inni o yalta, ko mi wii. Tandi mi yonira e o. Min ka jonnan ɗum. Raabi. An mi haalnaali ma naa goo, naa ɗi, naa ɗi yaatu, yaatu fiɗugol ceede hakkunde ma e Allah. Ay ɗo. A sutii lan. Jaajan kadi gerto a sutii lan ka. Ɗo ko mi faala mi watta. Gasi. Galle miñan ngal. Mi salaaki. Ɗo mi piya ceede haa wela lan. Mi salaaki. Mi piya ceede haa suudu wonta ceede. Waɗu ko faalaɗaa, ceede haa wonta ceede. Ta jonnan ɗum hannde, ta jonnan ɗum janngo. Waɗu ko faalaɗaa ko suudu ma. Ta hulu, ɗum ɗo ko arsike. Jaɓu ɗo. Ndemaɗe. Mi faala mi watta ɗo. Galle miñan ngal mi. Si metti ma yalta, jooni won ɗo. Oh, galle no foti. Wonay free. Cakkelɓe. Ko sino ɓe langoy si a jooɗi. A jooɗtogoy. Acci tan. Wa feƴƴa ɗo. Tumi feƴƴa ka. A jooɗto an piya, feƴƴa on to. Yo. Ɗo ko ko mi faala watta. Si minima jooɗo, jooɗɗa, si minima daro, daroɗa. A faami ɗum? Jaajan kadi gera. Ndaari tikka, ndaari no taari, ndaari. A waɗay ɗum ni. Goɗɗo jooɗodi koye ma, ɓernde makko bone. Miɗo yaade, mi tawa noon a looti suudu. Eyo. Jaɓiɗo ya sodnal lan ɗo. Anndi koye butel on parfum. Bismillah we koy. No woodi lekki ko mi faala moƴƴi, sodnal lan ɗo. Ɗo rewri ɗo haa ka woɗɗi, wata ɗo seppi ɗo haa miɗo ronki. Wata ɗumannaade ɗo ɗon. Innugol ɗo kadi. Addi ɗo tan. Walli min ndiyan ɗam. Yo sodnal lan lekki, ɗum mi moƴƴina lekki kin an kadi. Ndu ko hawjira ɗum. Jaka on hawja. Si ɗon hawjira an no ɓen ɗo min. Awa noon mi yetto ma min si mi neli ma ɗo a jaɓaali a yaltay ɗo. Ɗo ko galle mi ñangani Hajja Usman. Ɗo ko menen anndi ko feƴƴata ɗo. A ɗo ko galle baabe. Galle bamma o, toon to bamma o. Sino saati yaltude. Sino saati yaltude ɗo ko an na. Ani ko mi faala. Wallahi a yaana e hoore ma. Na ko a windi karamo ko. Mono windi para o cikkoto. A soodoya ka soodoyta? Soodata ba ko an faala a yaay sonnoya hoore ma. Min tana dañe tijji ma. Awa dira nan feƴƴa ɗiɗi ya. Mi yetto hab mi ñana ha wara. Woyo biro. Yak. Randa. Ko mi faala na haala ɗum ɗo. Waɗa fii Allah. Sa faalaaka problème, mooɓa ɓeydi ma fof yalta. Tanti, sabu. A waɗay ko mi inni ko kaa ko lanndagol lan ɗum. Tanti, no e ranu ila bonno, hay wonde ka. Ɗo wawi la raɗaade ɗo. An donc goreejo ma gooto alaa sina jaaja marɗa mo yenna mettinana. A sikkude min sa ɓornoto ko min anndi, sa ñaamay ko min anndi. So wonay ɗo o respectay kadi jaaja. A faami? Mi faala ya dégage o ka yaasi ko ɗum mi faala. Mi haarima tef a mettitii lan kadi. Ko ɗum mi faala yaltu ka yaasi. Ene tanti, ala o yejjiti ɗo ko galle baabi man. Ɗum ko hari. Sa nani galle baaba, galle baaba, ɗum ko hari. Itti ɗo hannadi yeeso ko galle am. Hari a anndaa ɗum. Hari bappa ma Alfa yeetaaki ma. Inni yalta, inni. Immo yalta! Mi alaa ɗo kam yiya. So raɗi kelan ɗo, konto e hay. Mi alaa ɓaanaa mi yaltu mi wango ko yaasi. Accee fii Allah, tawraɗo lan. Fii Allah, fii Allah, min mi sofindinaaka e jeejugol alaa ɗo, wullugol alaa ɗo. Saɗa ko mi inni ya yaltu. Sa alaa ko yaa ko loppoti am no, mi hara mi joora. Hari a anndaa ɗum. Immo. Immo! Kori ko jam? Tanti o hannde mo bagage jam. Yalta, Hajja, ko honɗum waɗi? Ko honɗum kadi waɗi? Yo yaltu, o mettitii lan nder ga. Hannde sa yii o no daraade, o ƴawa lan, o ƴawa neene gooto an, o jaaja an. Ƴamanda o bewi mo, bewnaama noon bewa. Ɗum noon fof ko an bewni mo. Yo yaltu nder. So yaltaa ɗo hannde masiibo waɗay. Ila mi ñawda wa fulla. Dalanda. Dalanda. Mi neeɓi haalde ka ndowru. A heɓi ɓe hoolaaki. Dalanda a accanta Mokoba. Mokoba wolta fanka Dalanda. Neene ma bonni ma haa bonni bof si yowɗa. Kono ay ɗum, neene ma jiiɓi kono a yaray. Dalanda ko honɗum nanngu ma? A annda jaaja no waawma heɓude? On no hefti ay neene ma. A ronku mo yawra sina on. Hi? Papa, min mi yawaaki. Hey, e fena a yawaaki mo, a yenni mo. O yenni mo. A yenni mo kam. A yenni mo. Hi? A yedda. He, yo yaltu. O, fii Allah jooni Hajja. Accu ɗum en. Hay so yaltaali, kono mi watta o e leer. O, mi hukka mo kaset makko, parce que Faamondire, faamondire do ko mi anndi ko si a suraali o waalataa ɗo, ɗum ɗo mi fenanta. Fii Allah, yaafo, yaafo. Dalanda. Ay, mi heɓata hakke. Ay, mi a heɓata hakke, kono a gaynaani. Ɓe reeni hannde sago makko hannde naa wi'uɗo gooto e men. Ko ñaari ñaari wonde o wuurde ɗo. Ɓe yaade ɗaɓɓita mo. Yaade makko ko. Ɓe anndi on ko karamokoojo bonɗo ɓura. A ɗaɓɓito, ɗaɓɓito. Ɓe accusete. Gasi. Gasi. Jokku ɗum inna o accusation ko ni e ni. Si o yaltinima ɗo, wallahi ko an tu yaata de. Fokkita mi saataake. Mi yetto.